alaikum bandiraɓe men yeɓiyankoɓe Pinal TV on calminama on juurama to mbawɗo wonde e wonirde kala ɓi pullo wawi wonde fof salminama bisimama ɗo e yewtere men he ne mbiɗen couleur weekend kala ñande aljuma e aset taw ko banimon debbo Dieynaba Adama Ba debbo mo Sénégal ɗo wonta moɗon e nder ɗum noon hande eɗen bismiɗo bandiraɓe men worɓe maɓe gar ɓe guinito. Assalamu alaikum bandiraɓe worɓe. Wa alaikum salam wa rahmatullah. No mbaɗɗa? Alhamdulillah. O initade calmina yeɓiyankoɓe e Pinal TV daroɓe mo joni ɓe. Mino kam salmina bandiraɓe rewɓe bandiraɓe worɓe. So giɗon en calmina kala biyowo mbim e mbima. So ɗum kadi ɓenni enen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. Allah bawɗo kollude meɗen oɗo ñalom gayni kadi tawni meɗen oɗo saaha e nder Pinal TV ɗo ɗum noon enen natta e nder ha joni enen mbiya ene wonɓe nder Pinal TV ɗe tuggi dow ha less ene mbiyat assalamu aleykum wa aleykum salam ɓe calminama ɗo ha no feewi ɓe beltanama koɓe goni mum ko ha joni yo Allah ɓeydu doole mabɓe hen o so giwi ɗon ko mino hooram e vidéo ji amin he mbiyetemi ko M min noon mbiyetemi ko MD vidéo je mais caggal ɗum ɗon indam tigui tigui ko Mamoudou Cissé mbiyetemi to Mamoudou Cissé jeeya bon mino jami ko Nioro ɓi daranki holtoɗo Nioro Dara e bisimilla ma Mamoudou e yewtere men he anne banam gorko no innitoɗa calmina yeɓiyankoɓe Pinal TV. Assalamu alaikum. Aleykum salam. No jamen lemo noon celli o basi wala moom machallah yetto ko Allah no fewi oɗon calmina oɗon beltana oɗon darda duwa no fewi mino ko gandirami ko air lou sokere kono machallah ko Samba Dambele mbiyetemi gorko mo Dara kodda wuuro Mama Lamine machallah salminama ha no fewi a weltanama a dardomo duwa kadi. Ok Samba wiyama Dambele on mbiyama bisimilla moon e yewtere men he e nder suudu Pinal TV eɗen jaa e namdi meɗen mi yidoro Mamoudou hoko addani moon suuɓade e mogo? bon haadam jaɓade ngal ɗon namgal mbiɗa salmina ɗo walloɓe amin ɓe foof par ce que neɗɗo kala ko mbawɗa wonde muɗum ko sababu mum ko yimɓe bon vraiment min o hooram kay affaire mo ko yagal nga kay bon mi ɓooyi dartude ɗum pour wadde mais mi ronki tan heɓde hen solution no mbawmi waɗirde mais alhamdulillah ko sakkiti ko mi heeɓi hen walloɓe ha no feewi ko sababude ɓen ɓeydi wallude kam naatmi hen bon ko addani kam nadde affaire mo ko yaga ngal wona goɗɗum o min o horam ñano gotol jooɗimi tan miijimi mbi bo hande ɗo jareten ɗo mais mbeɗa waɗanno réseau suivi ha no feewi bon nde natmi e réseau ji foof mi yiyan mo woyaɓe woɓɓe taw ko ɗemle goɗɗe ɓe kalata bon min kam mi miijitima bon vraiment ɗum ɗo mi yiyani hen pullo mo ganduɗa hay sono woodi par ce que hande kam neɗɗo a wawi wiide hunde ala mais ko ɗo pamal ma ɗo haaɗi ɗo tan ko ɗon mbawata wiide vraiment min kam mi yiyani bon ko sababude muɗum addani kam nadde hen bon alhamdulillah mi fuɗɗima mi ɓattima woɓɓe mi haalniɓe bon kolli kam boyno moƴƴi par ce que woɓɓe kadi noon to kadi mbiya ala e hono ɗum ɗo noon neɗɗo kala bawɗo wonde saɗa fuɗɗo ɗum kam ko muñal noon a dañani wiyoɓe ɓe moƴƴani a dañani wiyoɓema kadi ina moƴƴi mais ko an hoorema tan gollirta hakkille maɗa ko heddi ko o vraiment koye nder ɗum ɗon tan gonirmi hen mais toujours ina e hakkillam ha keɓmi hen walloɓe bon walloɓene kadi hay saɗa heeɓa hen walloɓe kadi wona kamɓe kadi mbatta kadi ha no mbaɗirɗa kamɓe ɓe mbawi ko holludema hakkillaji mabɓe no hani waɗirede ko noon ɗum yarata mais hebde hen équipe kay ha wiide kay mbiɗa heeɓa mino mani ami mbaɗi par ce que affaire nde wonani affaire neɗɗo gotal ɗum holli tan ko affaire équipe keɓa hen yimɓe keɓa hen waddoɓe woni keɓa hen walloɓe ko hono ɗum ɗo addani kam nadde hen o alhamdulillah hande kay bon mi heeɓi wadde ɗiɗi
bo min jogui kadi walloɓe bo mbiɗa salminaɓe ɗo foof noon Thila en ha Mamadou Coulibaly en e Barounde en si en fof ɓe calminama ɗo ha joni koɓe gone muɗum ko yoɓe jokku tan ha joni so Allah jaaɓi ko yesso fayi eyyi ɓe en calminiɓe ha to ɓe mbawi wonde kala ballowo ɗemgal men ngal yo Allah wallu jomum Samba Dambele anne hoko addanima suɓade mago machallah addani kam suɓade mago ko yitte gati neɗɗo sa andani hoorema a wawata miltude golle ma ha ganda eko gonɗa ko quoi no machallah alhamdoulillahi tora Allah ko ɗum tagui kam naati hen hande wayno gati sa yi ha a woɗɗi a andi aɗa golla hunde nafoore ala il faut ko ma duttuɗa ƴima ko gonɗa ko gona ɗum ha mbawa dañde hen eko jiɗɗa ha mbawa dañde hen ko udditama arsugue ma walla ko wallatama ha sukaɓe fulɓe ne jokkoma onon foof mbawa wonde gotum gati kala ko ɓerde jaggani jokkata e miijo saka ha lalani ko heddi ko golla ɗum ko famde machallah joni onon fo wayi tan kono yidde nanni moon hen e hirde heddiɓe ɓe par ce que on jii leƴƴi goɗɗi ne mbaɗa ko fulɓe ko hewani walla mataw on jiyani walla ko mbiɗa ko tan a wawi wiide hunde ala ne wawi noon a yiyani kono won fulɓe waɗoɓe mogo d' accord onon joni ko guillinayi moon hen Mamadou holde puɗɗiɗon mogo ngo holde puɗɗiɗon bon ha joni no mbirumami tan bon vraiment mino kam sa nde puɗɗimi ɗum nde vraiment ɓooyi ko par ce que ko guila e tande 2018 puɗɗiɗa eyo puɗɗiɗon mino puɗɗimi min ano mais wona te on saha taw wona hay nder man noon noon onon saha ko Côte d'Ivoire mon noon bon oɗon saha ko sakkiti ko noon bon ko giwmi toon ko bon ɗum yaari caggal seeɗa par ce que kadi ɓe mbattannomi toon ɓe ɓen hewɓe ko toon goni ɓen ngala ɗo mbaɗi ɗo bon min noon hannde alhamdulillah ko nder mbaɗi ɗo gartumi bon garmi ɗo ko nder no wawi wiide nder 2000 à la fin de 2020 mais pour ɓamtude kay ɗo gonɗen ha hannde ɗo gonɗen ɗo bon ɗum kay fuɗɗi tan ko nder à la fin de 2020 he nden puɗɗimi bon alhamdoulillahi oɗon saha taw mi yannodirani hay erlu ko min e goɗɗo mbadditanno oɗon saha on hannde min mbiyamo e nder film uji amin min mbiyatamo ko Zigila mais kanko hannde komo ñoro woni e ko oɗon saha kam à la fin de 2020 min o nattumi hen kadi sana ɗum puɗɗimi ɗum kay hoore muɗum kay ko gila nder 2018 hen puɗɗimi 2018 puɗɗiɗa machallah anne Samba honde puɗɗiɗa wadde mogo ngo holon anni hitande holde wa min ko puɗɗimi koye 2021 2021 puɗɗiɗa 2021 nani kamen kadi ko sababu ne Mamadou Cissé gati o hollitiri omo yiɗi wallude sukaɓe fulɓe omo yiɗi jokkodirde e sukaɓe fulɓe ha no fewi ɗum noon min gonmi ko Hamdallah Assé kanko o woni ko Mayamou toujours noon omo wiya kam yomi ar min ballotira e nder golle he ha ko minen keeɓen yitere ha ko minen keeɓen wallotirde min koye hen hakkillaji moƴƴi e famotirde e jokkodirde wona sukaɓe fulɓe ha no fewi beela eɓe jiiya kamɓene kadi belto gati neɗɗo ene wiye ya hir kaɗa hiila foof hir kono moƴƴi hir jaam hir kadi kono walluma ene wawi yaltintama ha taw cuuroɗa hen wura ha maya tawa hirani ko boni gati kirɗo ko boni foof fewnoyta ko boni kirɗo ko moƴƴi foof hiroyta ko moƴƴi donc ko sababu no Mamadou Cissé nanni kamen kaɗa yetta foof sa wi alhamdoulillahi rabbil alamina a wattane yumma e bama e sababu ɓe gonduɗa ha kono mbawi surdema ha aduna e lakara quoi machallah min beltima ɗon donc ma haali gonga vraiment hol mogo mbaɗɗon ha ganda ɗon bon mogo minen komin mbaɗi ha min ganda bon ɗum ɗon tem muɗum ko gorko bawa eyo oɗon vidéo min mbaɗirno ɗum ko gorko bawa ko nder on oɗo hormu kanko ko ciwannoɗo atay Samba ko ciwannoɗo atay omo jooɗi guereng makko bon joni noon min mi ara mi tawa mo jooɗi mi wiyam bo yo hokkam atay mi yara ko ɓe noon wiyamo yo hokkam atay mi yara kanko o wiya kanko no laawo ko o wiya hannde ɗo gonɗen ɗo kala mo yoɓani busap kanko o hokkata ɗum atay makko yin busap hormum mbimi woto jaɓɗumi wona noon o wayno min par ce que nden kanko min garano guereng makko ɗo min jooɗo ɗon min jara atay hamin tampa min kala mayiɗami woni min gimmomin jaa mais hannde kanko so wari o wi busap min kadi mi ala busap wa minne kadi mi yaran atay o wiya ko noon kanko wadde kanko yarta atay tan min mi jooɗo ɗon mbimomi an kam tawmo miijo kam mbima ko miijoɗɗa ya o wiya ko kanko ko joom suudu makko tampinimo
tan on mbimomi ƴammakko mbimo kanko holno jaɓirta ɗum ɗo anno debbo tampima nder galle ha mbimi ko hon ono worɓe bonnata inde worɓe minen heddiɓe ko ano holno mbaɗirta ha debbo yawma nder huuɓe nder galle maɗa mbimi mi jaɓata ɗum mimi laaɓi mum ɗo mbimi jaɓata ɗum bon e nder ɗum ɗo min oram joom suudam ari tawi amen e nder ɗum ɗo bon on hoore muɗum o furi kam mi hay hunde mi wawani haalde yeeso makko o wi kam ha ano ko mbinuma bon mi wiyanimo ya heddo sera sukaɓe nder galle ɗo ko batti hollumaɗe jaɓa ɗum ɗo ha wimama ya joni nder galle patanga pi a yalti a yeehi ha haaju maɗa gara ɗaɗa ɗemma ɗo o nangi no furan wono fooɗi kam min jeeyi wono oɗo o heɓiti ɗon o wi kam an allah daga min o kom ko kam ɗum kam na haalo min kam no wawi fof kam min kam joom suudam nangata no furan fooɗire kam dani mima gandaga kumako ko seeɗa quoi woni o fooɗiri kam ɗo min e joom suudam min jeeyi eyi hunde wawa haalde ɗon yeeso makko daga anne ka bawaɗo eyi daga ko min woni bawaɗo an hono joftorɗa machallah joftorimi ko mbimomi ko wata wi aduna ko meer ha darɗam mere nde fadduma hakkude ma e Allah e to ari mo duga mo waɗa foof min kay cikkanomi hay nder famille makko ko kanko woni bawɗo saka haala alanke hakkude makko e joom suudu makko quoi ɗono ko debbo makko jaggino furi makko tan min kay ko kawɗi keddotirimi ko mi ala haala han gattinomi mi keddimi tan komiɗe jalam dow e less quoi vraiment machallah on de onanga on jettama jallude ono rewɓe mo mbawi d'accord machallah ɗon weeli ok no wiyete est ce que ano Mamoudou ko puɗɗiɗon mogo e joni ko est ce que on gollide mogiyankoɓe malien e nder Bamako bon vraiment min keɓani wadde ɗum on gollidani e mabɓe min gollidani hay goto kay mais nayi anniya kay nayi anniya jaadi mais oɗo saka kay ɗo gonɗen ɗo kay min gollidani hay goto tan ko minen tan e équipe amin woni e gollude eyyi mais kayna hakkillamin janggo e jawmo landi waɗum ko joguiɗa ɗon eyi machallah joguimi ɗon neɗɗo foof jarata ko sees ha keeɓa wallitiɓe quoi donc gonɗo e lawol arsugo walla e lawol tampere wallitirto tan ko muñal e hakkille e ƴoyre quoi donc minen ko ɗum min gone mum ha min keeɓa sababu amen so yetti foof e juuɗe Allah taw ko ɗon woni quoi d' accord yo Allah addu sababu moƴƴo amin ya rabbi e machallah o beltanama joni Mamoudou e mogo mbaɗan ɗon pour yeeɓiyankoɓe Pinal TV bisimilla ma way allo way chéri ça va wona aɗa selli kay no mi jejjitani sa holno jejjitatma fam tan ko golle ɗe kewi quoi ok probléme fo ala mi faami janggo quoi aɗa jogui inde eyi probléme fo ala mi nani kalis ok basala so mi addi joni gueddete 100 000 so Allah jaaɓi ko a faami ok bijou on dirait téléphone ma nan sono kadi Allah gari sawama alhamdulillah ha montu kulelam ya problème non nana wona pelmaɗo de somi yimama yeyasam tan kay gasige manda ko dow gonmi manda ko less gonmi ha problème yo bonmami ɓaram ok ba salami fami camantaji ujunere ok problème fo ala mamnode ɗum so Allah jaaɓi ka faami ciao ceerɗo ɗon kay manda fof ko ɓe noddata neɗɗo quoi ƴettu téléphone ma mon frère co accu ɓeɗo sa ko yimɓe wonɓe village ɓe sa eyi haala toro ala waɗa jaɓ ɗum ka anni kadi wondugaɓe kewi an ko ni tan gurɗa sukaɓe rewɓe gila nane ɓeɗe nodduma ɗo wiya 100 000 ɗo jinnaɗo ma nodduma a ƴettata non accu ɓeɗo sa ɓe ngala haaju sa ala ƴettu ɗum ɗo mon frère ƴettata accu garam ni famo ala ceerni moƴƴandi ay hunala an no guiwata wuuro nde nene babane ndewmani ndu fof koyngal caggal ma koyngal ma jeem an naata e nder ladde ala ko woni haaju ma ala ko woni golle ma sana rewɗe e sukaɓe e rewɓe ene hokka ɗum kalis aɗa yejjitinene baba an holno keɓirta barke accu ɗum sa ɗum ɗo fof accu mi ƴettata accu kalata sa
ma ƴettu téléphone ma o ma hunde kala mbiyata ko yiya minen yata ma ƴettu téléphone ma mon frère wara jaɓ ɗum ala mi jaɓata wara jaɓ ɗum ƴettu téléphone ma o a sana ɗum janggo so reware noddimama tan de mi wiyan an ko gonɗa e mum ko wona lawilala a wiyan accu lagari o saha kono téléphone o kay numéro kay mbiɗa andi ɗum accuma non mentu ɗum ɗo mentu ɓamdu ɗum ɗo non wawa ala ɓamdum anne kay min mi wawa grand frère a ñagam la ilaha an so a mettini a ñaguetake yoni hamma di ay ko wawi wonde foof ara ni mi yifamo ala ƴettu kay mi yaafima joni ko lagare en neldata 100 000 150 000 a woppi wonɓe e wuuro ɓe ma wonde min no giwrum to men andi no machallah ɗo weeli ɗo joni ko jalluɓe il faut neɗɗo anda sa yi wuuro a ari yiilade aɗa foti ruttade caggal seeɗa joni hoko joguiɗon ɗon onon woɓɓe mogoɓe hoko joguiɗon ɗon faade e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV bon ɗon o joni ɗum ɗon joni ko yo goto fof watta hakkille muɗum tan no ɓe mbirata ni yaade bona min jaa mbiya artata ko ɗum woni ko boni ko jinnaɗo no mbawi wonde fof ko jinnaɗo ɗum noon yo goto fof wattu hakkille e jinnaɗo no giwrata ɗon aɗa andi mais sa yeehi ko woni yesuma tan ko ɗum ko duwaw e barke jokkidde ɗumen sa yeehi so lawol ma weeli wata miijo beelam aduna tan aɗa yaha hen sukaɓe rewɓe gandi ko kalis so kalis gasi tan gasi jiɗɗo o tigui tigui no famɗi e ɗum noon enen mbiyaɓe tan ɗanniyankoɓeɓe ha joni yoɓe tinnu koɓe goni wadde ko ina yiiya mais neɗɗo noon no mbawɗa ɗowirde ladde fof kam sababu ma kam foti gam ko wuuɗ machallah ɗo ɓe paami ɗo Samba wonko joguiɗa ɗon machallah ko hakkille gollata foof sa naati ladde kay a fayti ko gonɗa ko toujours tan koye lawol tampere gonɗa a tawi a naati no giwata galle bamma a yi yumma a yi bamma a yi mi a yi mawni don no way tampuri an gimmoɗa naata e nder ladde yumma e bamma no gimmoɗa ɓe mbaɗanma duwaw naata e nde ɗon ladde joltoɗa ala ko woni hakkille ma ala ko woni miijo ma ala ko woni terɗe ma fate jinnaɓe ma ko yaya aɗa hokka 100 000 walla 4 000 walla 3 000 aɗa jokkodiri tan e sukaɓe rewɓe nafatama kalis yaaha janggo ko juuɗe yumma e bamma e bane debbo e bane gorko ko ɗon duttotoɗa ɗum noon ko ha joni tan ko mbiyam kala ɗanniɗo yo wattu hakkille e yummum e bamum kala jettuɗo Allah noon kala to mbawɗa yaade kala no mbiɗa alhamdoulillahi rabbil alamin a noddan yumma a noddan bamma ɗum noon mono kala yo wattu hakkille e yummum e bamum ala ko mbawɗa hebde aduna ma e lakara ma so wona koyngal jinnaɗo ma machallah ɗon min paami ɗon min horam wonko mbattami ɗon vraiment e moko mbaɗɗon ɗo joni o ne hokka neɗɗo hakkille ne jangguina kadi neɗɗo par ce que neɗɗo ko gonɗa foof a yahata caggal jinnaɓe ma kadi a yahata caggal ko gonɗa ko wuuro gimmiɗa hay so tawi ko duuɓi temedere gimmiɗa wuuro ko toon jeyɗa ga ɗum to jibinɗa to jeyɗa to ko toon poɗɗa farnorade et puis jinnaɓe ɓe ko mbattaten hen tan ko vraiment jaggen jinnaɓe haaɓe tiiɗa ga ɗum kala jagguɗo jinnaɗo mum ha tiiɗi hay goto fijirta ɗum te ala fo ɗo natata han ɗon ka yaltude ala fo ko gimmantoɗa mo mbasa hebde kala ne jiiɗa aduna fijiri neɗɗo cheyɗane fijiri neɗɗo bonɗa perduɗa andu jinnaɗo ma nanguiran ɗum juuɗe sappo de voilà jinnaɓe nanguiran ɓe juuɗe sappo guila nde ɓe goni ɗon nde Allah andi noon gaddatoɗo yaade nanguen jinnaɓe ha tiiɗe par ce que neɗɗo wawa yebde jinnaɗo mum ala hay sa wali wambudema ñalli wambudema a wawa voilà joni enen calminɗo jinnaɓe eɗen mbiya hande yallah ɓoynuɓe gueche meɗen eɗen garta e plateau men e Mamoudou mi arta e ma hol projet ji joguiɗon ano e Samba bon min jogui projet ko arata quoi eyo min jogui projet ji ko kewɗi an o hoore maɗa e nder namdal ma he a namdima min namdal gotal eyomi est ce que nayi hakkille amin malla somi meeɗino waddude e waɗoɓe mogoɓe nder mal he est ce que min meeɗi waddude e goto e mabɓe mogoyaɓe bon min meeɗa waɗ mais oɗo saaha kadi ɗo gonɗen ɗo nayi hakkille amin e janggo kadi wawa wonde en foof minen kam amin mbaɗi disponible kala mo haaju mum woni am pour min batta e jomuɗum probléme foof ala hen
mais hande kadi minen ko amin hakkille heew bo min ganda kadi no mi keɓirta pour waddude e maɓɓe mais vraiment ɗon kadi ina namni relation par ce que hande o ɗo jaraɗen ɗo hunde fof ko relation sa andodira e neɗɗo tan pour que jiɗɗa saɗa yiiɗi gollidde e jomum pour que keɓa relation kadi no keɓirɗa jomum pour gollidde muɗum kadi newaki bon hande kadi ko ɗum tampina min ha no fewi sona ɗum hay janggo kala baɗɗo pré gollidde amin minen tamala min no udditi no jeeya projet ji ton ha heewi mais hande kay ko ɗum wonne ɗo ko woni hakkillami kam bon on projet gollidde yimɓe woɓɓe Samba ko miijiɗa e ɗum projet ji mon hol projet ji jogui ɗon wa mbiɗen jogui projet ji kewɗi kono noon ko ha joni tan ko mbimami ko ko ballal ngal min baddani noon hay goto kam mawɗo walla gandaɗo ala mo min badde mum mowoyagal kono mbiɗen ñaagui Allah kay wawide no Yero Sow en e Amadou Diallo en inchallah e Yacine Sy en ɓenne kadi calmina ɗo ha Sénégal on ɗon noon ko lawol tampere kam min goni neɗɗo noon sa tampani a foftata ɗi a faami noon ko ɗum tan min gonami projet ji kewɗini hakkillam kono an bawɗa miijade koko aroyta kono ko Allah feccantama ko ɗum ko juuɗe makko tan woni quoi inchallah ok yallah feccan men moƴƴere amnere mi arta e moɗon kadi ono oɗon mbaɗa mogo holno jiiruɗon mogo ngo e mogo pulago ngo holno jiiruɗon bon hande kadi ɗo gonɗen ɗo mi andade e caggal leydi ndi ɓe nder Mali hande ɗo gonɗen ɗo mo gayagal fulɓe kam ko ene yarti caggal ne yarti caggal ha no fewi ko par ce que hande kala mo jiiɗa kala mo kalanɗa affaire muɗum wiyatama ko golle puyɗe quoi par ce que ɓe nangirani ɗum hunde ko wawi nafde hen nafa hen hoorema nafta hen goɗɗo malla ɓe nangirani kadi ko hunde ko wawi hokkude hen neɗɗo hakkille moƴƴo quoi kamɓe kadi sa haalniɓe projet o foof ɓe mbiyata kadi ko ɗum ɗo ko golle puyɗe saka foof jinnaɓe men yo gaccu ɗon hakke saka foof bandiraɓe men rewɓe ɓen kadi vraiment ɓe jarti hen caggal ha no fewi hay hande minen min jogui tampere wotere ɗum kam ne hen par ce que kala mo jaaɗa e muɗum sukaɓe meɗen rewɓe woni sogos woni mawɓe kala mo kalanɗa ɗumen jomum heɓat jaɓata so wiyanima ne herta wiyatema ko golle puyɗe bon ɗon o min kam ko mbawmi wiide neɗɗo hande o hunde foof ko hoddiru sa ine yaaha ine ɓenna sa ne ara ne ɓenna mais saaji jiida hersugol ko gonga hay minen wonɓe wadde ɓe amin kersa mais hol domaine nan ɗon sa naati e muɗum oɗon sa kersa ka a accat ɗum banggue wona wiide amin mbaɗa ɗum ɗo sande min batta nde wona wiide ko jamanu arata huramin pour que darir amin no min goni waɗirde wona ɗum il faut que ɓe paama ɗon ɗon o joni ko banggue mbaɗirton bon ala fof gonowo ɗon sowona hakkude moɗon onon tan ɗum noon minon oɗon sa kersa kam min kam miyan ɗon o kersa par ce que onon gandodiri ko onon gondi miijo moɗon fof ko gotum ɗum noon oɗon saaha so gari ɗon tan kersa ka accata banggue so gayni ɗum kala to pawɗa kala to kuccuɗa aɗa ɓamde kersaki ma jaada he aɗa hunde bonnanta mais wona wiide kay woye mbaɗa hakkillaji mabɓe kam wona wiide kam ko golle puyɗe hunde hande ɗum gonɗen ɗo sowona guyka kala gollal bawgal wonde ɗon kaɗa wawi nafade hen nafde hoore nafta hen goɗɗo ɗum min kam miijama wona gollal bongal eyyi ɗum noon mbiɗa wiyaɓe tan ha joni eɓe gar min ballodira ha joni no mogoyagal pulagogal no yaari hen yeeso par ce que en jii mogoyagal hewɓe noon toon fulɓe sa daari feccere mum sa joƴƴini temedere sa ƴeewi tawte so heewi ko sappo tawete nder malɗo ko heddi ko fof ko caggal leydi sa nanani sénégalais a nanan mourtanie sa nanani mourtanie a nanan nokkuji goɗɗi mais wiide ka ko nder malɗi vraiment en jarti hen caggal ɗum noon ha joni aduna ko ɗon yarde eyyi ɗum noon ha joni ɓe mbiya yoɓe gar tan dokkodiren juuɗe ballen leydi meɗen enen kadi no keɓorɗen hen darde par ce que hande ɗo kam minen kam min goni koye gollude mais sa nani woɓɓe mbiyata ko minen ko amin min goni e gollude taw wona ɗumi hande ɗo minen min goni koye gollande pulago ngu foof mino e ano e goɗɗo kala biyowo mbimi e mbimaka jomum so daari vidéo yamin heɓani hen gueɗal muɗum ɗum noon min mbiyata tan ha joni minen min gollanta ko kamɓe par ce que ɗum ɗo ni saɗa nder domaine mum ni ka gollowo mais woɓɓe pamata ɗumen
cikkan gonɗa tan ko waɗande hoorema taw wona ɗumen saɗa nder oɗo dume ko gonɗa ko gollowo ba ala e sago hoorema e mais ha joni tan ko sababude kadi e jinnaɓe walloɓe ha joni min mbiyaɓe tan ha joni ɓe jarama tan ha joni koɓe goni muɗum ko ina yiya ko ɗum ɗon joguimi hen ha d'accord an Samba holno jiiruɗa moggo e juuɗe fulɓe e nder Mali juuɗe fulɓe e nder Mali ene satti seeɗa mi anda koɓe jiiɗa mi anda koɓe ciftanani mi anda koɓe gamtanani kono sana ɗum alhamdoulillahi mogo yagal kay nder Sénégal e nder Mauritanie ene waɗa confirmé e nder ɗemgal Haalpulaar kono nder Mali ɗo ene satti seeɗa quoi mi anda ɓe kersanan ɗum mi anda ko hollum e hollum noon ha joni tan neɗɗo ko ma tinnoɗa ko mbimami ko tan a tinnoto hoorema tan no mbawa andude hoorema kadi sa andani hoorema a huule a wawata fewnande hoorema sa acci ko ma a yeehi ko goɗɗo aɗa fooɗano ko goɗɗo ɗum ne woɗɗito a heɓtata ko ma ko goɗɗo koye joni a woni neɗɗo zéro wallah ɗon kam ko gonga ɗo joni ko mbawɗen wiide tan ko mbawmi wattuɗen vraiment fulɓe enen pulago e mogo men ngo gokkembo valeur ballen waɗoɓe mogo ɓe par ce que ko enen ɓe mbaɗanta joni mogo mbaɗɗon joni o mogo dalluɓe joni ne waɗe mais ma neɗɗo heeɓ hen ko janggi ma neɗɗo janggu hen so tawi kadi jomum ne erreur kadi ma fam ko mbaɗanmi ko ndeka ko erreur gonmi walla mi andano ɗum ɗo mi andinama par ce que waɗoɓe mogo e yimoɓe fof ko gotu par ce que fof ko way kono koɓe wajotoɓe ko woni toon hande koko ɗum ɓe kollirta ko ɗum ɓe kalata eɗen mbiya bandiraɓe tawi yoɓe mballu mogiyankoɓe vraiment yo mballu mogiyankoɓe surtout banggal meɗen enen pulago taji haala ma ɗon o joni sa haali haala ballal annanden wonde sa wi mani wallam tan ɓe cikkat ko affaire kalis taw ballal wona ɗon fawi ballal hay sa noddi neɗɗo a joƴƴini ɗum a wajimo ɗumen a walli jomuɗum malla bo mani bo ɗum ɗo mino kan joguinmi wona kalis hande golle ɗe kala kaɗa waɗa ko affaire matériel uji bo mino kam ko ɗum ɗo mbawmi hokkude moɗon ballitoro e ɗum ɗon fof ko ballal mais kalis ne kadi so heɓama hen bonani mais waɗaɓe miijo tan kala nde wiya ballal waɗaɓe cikku tan ko affaire kalis so wiyama ballal foof ari en hay sa itti neɗɗo e lawol bongol a watti ɗum e lawol moƴƴol a walli jomuɗum bon hono muɗum hewɓe noon tan hande affaire mogoyagal ngal yaada caggal matériel uji bo minen amin kaaja ɗum ɗo bo bo ndehe ɗum ɗo ballitorɗe ɗum ɗonne kadi a walli jomum taw affaire kalis arani hen hayso kalis ari rek a hokkani jomumen kalis law par ce que ɗon o kadi ko gonga hande ɗum gonɗen ɗo yimɓe hewɓe noon toon kadi ɓe mballa yimɓe tigui ɓe dokkan kalis jomumen yo ballitor natta ɗum jomum hooremo jiɗɗo ɗum ɗonne kadi ne heewi ande kadi minen sukaɓe jeunesse meɗen o hande ɗum ɗonne ne heewi hen en luukan yo yimɓe mballu en yo yimɓe mballu en so yimɓe mballi en kadi bo en nanguirta no jomum yiɗirni bon hunde kadi mbaɗirten tan ko hono ko haaju men ala hen quoi taw jomum noon no ittire hokkirmon ni jomum andi no heeɓiri ɗum noon ha joni enen mbiya tan somin mbi ballal wata yimɓe fof yo miijo ko affaire kalis ko affaire ɗum ɗon foof ne hen hay sa noddi neɗɗo bo onon noon mbaɗa ɗum ɗo bo bo gacce ɗum ɗo mbaɗe ɗum ɗo hokkude yimɓe conseil ji moƴƴi bo ɗum ɗon no foof kadi adda ballal o so noon somin mbiya affaire ballal no wata yimɓe miijo tan ko affaire kalis foof ne hen somin keeɓi kalis ni kadi bonani mais ha joni en mbiya walloɓe amin wonɓe toon ɓe tan ha joni min jetta Allah min jettaɓe e ha joni ɓe ɓeydu courage non ko kamɓe tan min gollante machallah ɓe paami ɗon e yallah wallah est ce que ko puɗɗi ɗon mogo e joni ko on meeɗi waɗoyde spectacle uji nokkuji goɗɗi walla jaaɗon guure goɗɗe bon min meeɗa wadde on meeɗa wadde concert min meeɗa wadde on meeɗa wadde d' accord e mbeɗa ar namdoma ngolɗo namdol oɗon ndesi walla mi fuɗɗoroma an mamuɗo bon minen ndesi aɗa resi aɗa resi min meeɗa resi sukaɓe bon mi heɓani sukaɓe taw asu heɓani taw o yallah sana ɗum lagarino caggal lagarin to bacc ouais c'est comment machallah hono way bacce kay lagaren toon walla ala toon no lagari ala toon lagare ala toon lagari ala toon o yallah newum amin ya rabbi machallah d' accord e mogoyel mon ɗimmel ngel mbaɗan ɗon yeewiyanko Pinal TV eɓe jiiɗi yiide ngel joni bisimilla moon probléme ala hande pelle ɗe ene jirwi koy assalamu aleykum e moɗon jaam Allah ñalle moɗon koran ñalle jam fans club Sile Gang
hono way to wona ɗon celli ka on calminama ha no fewi on beltanama sawa toon on beltanama de hono way ok jalte jewten hande kay ko gulɗo Mamadou hande ko jirwide hey ayi ɗum ni to assalamu aleykum Pinal TV fedde men fedde Pinal TV jaam Allah hiiro moɗon koran kire jaam hirto kirno wona ɗon celli kay on calminama ha no fewi ha jeynar waɗe jewrami ɗum camna ɓeyde Mamoud ɓe an accami sa ko wiya nanna men an immoɗon sa ananoma sa sabaɓe nanna men te an acci wonde puynal sa ene nanna men an immoɗon sa yango ni mbaɗa sa jokki wa sabtan innomade algagasi an accam yiyede nanna men nannuma honɗo sabi Allah nanna men an a meeɗi yiide neɗɗo naata téléphone e comme yigamaɗen tan jogui aɗa wiya o koni woni ay an meeɗi yiide neɗɗo naata téléphone o nan waɗa feerna walla damaɗala puyngal acci wonde puyngal sa aɗa waɗa wiya puygal kay iya a wona puyngal ka holɗo ko puyguel ajida e bandiraɓe ono mbiyeɗa ka puyngal mbiya wona puyngal ka puyngal waɗa on puygal wiyam puyguel bo puyngal neɗɗo wawa nadde e téléphone ala sabi Allah waɗa neɗɗo feerna wawa nadde e téléphone sa accam yiyede accam hey hande pella min ene jirwi ko sabo yoni a jarama o anda no natirte a hollamo kay no natirte o tawini waɗi demal ok machallah on beltanama joni eɗen gara e namdi men battani wona namdini kay ko message holko jogui ɗon faade e yeeɓiyankoɓe Pinal TV ɓiɓɓe fulɓe ƴeewoɓe Pinal TV holko mbiyaton pulago hande bon ɗono enen jetta Allah enen jetta jinnaɓe enen jetta kadi e yimɓe Pinal TV par ce que ko gonɗon e muɗum ko onon koye moon koye walloɓe jeeyɗon par ce que wona yimɓe fof kadi mbawi wadde hono ɗum ɗo mais ɗum noon ha joni enen mbiya tan yallah ɓoynumoɗon jeesuji amin amin bon wawi wonde kadi ha caggal joni goɗɗum wawi nadde hen taw hay kono ɗum ɗo bon kala ko miijiɗon e aduna mbeɗa andi onon e miijango moɗon e miijangami fof ko gotum wona goɗɗum ko pourtant no pulago ngu no yaari yeeso ɗum noon ha joni Allah wallu en no kiɓirɗen hen doole ɗum noon ha joni Pinal TV ene mbiya bandiraɓe yoɓe mbat toujours suivi télé o par ce que programme uji mabɓe fof kam ko machallah mbiya o mbimi kala noon en mbimami foof ne heeɓa gueɗal muɗum e nder Pinal TV ɗum noon enen jettal en jetta bandiraɓe e walloɓe e jinnaɓe kañum e Pinal TV kañum e an hoore maɗa Dieynaba yallah ko wayne golle maɗa amin ya rabbi amin allah ko woni anni e maɗa ko an andi ɗum neɗɗo ko woni anni e maɗa ko an tan yo Allah gandi ɗum ko ɓurɗa yiidu ko yo Allah newnan amin ya rabbi ko amin gañɗa ko yo Allah woɗɗitane ɗum amin ya rabbi amin o mino ko oɗon message jogon ɗon noon anne bacca holko mbiyata yeeɓiyankoɓe Pinal TV e ɓiɓɓe fulɓe machallah mi salmini moon Pinal TV calmitima sukaɓe fulɓe fof mi salmini moon ha no fewi ɓe calmitima pullo ene weeli nante ene weeli yiide wallahi so soynima kadi so ene heeɗe machallah mbiɗa salmini sukaɓe fulɓe fof to mbawi wonde duule baba adama min erlusogar gandiraɗo Samba Dambele mi salmini moon onon fof inde moon e mbadi yettode moon mi calmini hen hay Dieynaba Ba calminimama ha no fewi hunde fof ko sababu gati hande hande o mi jettori ɗo ko sababude ma ko Allah noon addal sababu yo Allah accir men ha joni amin ya rabbi miɗen ñaguima kadi miɗen dartima ha joni comme an aɗa jooɗe gueɗe aɗa anden gueɗe miɗen jaguima ha joni miɗen jiiɗi jokkodirde ma pour balla amen min keeɓa damal pour balla amen minen sukaɓe fulɓe min jokkodira min mbawa wonde gotum ha affaire nde yara yesso onon foof mi salmini moon min kay so tawi tan kay ko banggal pulagu ballen sukaɓe men ɓe min mbeɗa yaadi hen kala nde garɗon am haysoko feccere jamma mbeɗa rewe Allah mbeɗa rewe moɗon te kadi mami wallu mon kadi ko mbawmi ko kadi ma en mbaddu ko heewi so Allah jaaɓi ɗum ɗo joni ko fuɗɗode woni ɗo ko heewi ko ne ara ɗum ɗo ko tekkere kono dongal ngal ne ara caggal inchallah joni e nder ɗum oɗon gandi leydi men ndi caɗele gonɗen ɗe konngol battinol hol duwawu joguiɗa faade e leydi men leydi Mali ndi bon sa haali haala leydi ne calmina ɓiɓɓe leydi ndi fof
wonɓe nder leydi he wonɓe caggal leydi kala bawɗo wonde toon ɓi malien ɗum salminama ɗo bon so en ɓenni ɗon kadi enen calmina meɗen enen calmina laamu meɗen hande wonɓe laamiɓe meɗen ɓe ɗum ko holɓen hen Assimi Goïta en Sokel en kañum e gouvernement maɓɓe foof neɗɗo mbawɗa fewnude foof a wawata welede yimɓe foof koɓe goni ko yimɓe ne jiiya joni ene mbiya ɓiɓɓe leydi ndi foof yoɓe ballirɓe saabu Allah e nelaɗo muɗum saha mo gonɗen o koɓe goni muɗum kadi mbiya yoɓe jokku tan ha joni koɓe goni gollude ko yesso fayi ha joni ko haalete maɓɓe ko neɗɗo kala ko mbawɗa wonde saɗa waɗa a dañan mbiɗomo ko ni dañan mbiɗomo ko ni ɗum noon so a wi aɗa yejjitoɓe aɗa daraɓe bo ano ko wona annima ko ɗumin yaaha accuma ɓe gonɗa yejjitade ɓene kadi ɓenne kadi ko gaddatema ko wona miijo moƴƴo ɗum noon ko wona hakkillaji maɓɓe ko ene ñaago Allah tan yo won hakkillaji muɗum kala ko wawi yaltinde e leydi meɗen ndi e nder kaɗo gaska ɗum ɗon ñaguiren e juuɗe Allah e nelaɗo muɗum e juuɗe maɓɓe yoɓe koɓe goni mum ko ha joni yoɓe jokku tan soɓe ɓeydani golle wata ɓe gusta enen calmina ɗo foof kala gonɗo e nder leydi he e caggal leydi tangue ka ɓi malien ɗum on salminama ɗeɗo balɗe ko sakkiti ko waɗa e nder leydi ko minen fof yimɓe fof jiiɗi e nder leydi wonɓe caggal leydi koɓe darani affaire leydi ndi ko yimɓe fof jiiɗi hay ɓe gana malien ɓe guimmani ɓe balli men e affaire meɗen ɗum noon enen calminaɓe ɗo kamɓe fof kala walluɓe affaire leydi ndi pour no leydi ndi yo yaaru yesso jomum salminama ɗo salmitamane kadi ha joni ko yesso faya eyi a wiyama Cissé Bathie hol duwaw joguiɗa faade e Mali eyyi machallah ko noon tan mbimami sa tampani a foftata kala to jiiɗa moƴƴere ko bonandiji do Mali tampino kono handan ɗo kay eɗen e lawol arsugo eɗen tampi ha handan ɗo to gonɗen ɗowɗe kono so Allah jaaɓi leydi ndi ndi weloyon inchallah ka enen foof kadi en keɓan sago men so Allah jaaɓi Assimi Goïta wino yen jaggu garde machallah o beltanama ko mbiɗa ko tan neɗɗo so ardima e gardiɗo hoto heɗo ko haalte ko foof hoto nan ko haalte ko foof par ce que neɗɗo mbawɗa wonde foof wodan yiɓɓema wodan saliɓe ɗum ko ala fof no mbaɗata ha yimɓe fof jiiɗama ala fof kadi no mbatta yimɓe fof gañama kadi eyyi kono an kay yiyande ma nde walla ko addima ko jokku ɗum kadi neɗɗo kadi il faut yimɓe ganda neɗɗo so waɗama mawɗo so neɗɗo wiyama tan ko mawɗo horsin ɗum hayso tawi ko ɓiye wonno gat ɗum ko teddugal Allah rokki jomum wonde yo won mawɗo wona weledemo kono ko arsugo muɗum ko Allah hokki ɗum neɗɗo noon ko Allah hokkima ɓawla hoore wawa ittu ɗum joni en gari ɗo e émission men e Pinal TV ɗum woni couleur weekend eɗen calmina yeeɓiyankoɓe Pinal TV foof ɗo meɗe salmina maquilleuse am on woni Ade Boté Aïcha Ba yantude Dieynaba hay kanko yettama hande Ba Ade Boté ɓe ni golf hedde sera total total gonɗo sera sapeur pompier numéro mabɓe neni 70 70 32 22 hande homo ñanti kam oɗo wuttoya oɗo wutte joɗɗo gandanɗa hoorema on woni Abou Textile ko Djermonde to woni ko jeeyowo tisiji omo yeeya tisiji rewɓe omo yeeya tisiji worɓe on jii tisi ɓornimo ko tisi debbo woni ɗo debbo e gorko fof ne ɓornoɗo tisi numéro makko ko 72 03 98 35 sa yettima jeere bamako ɗo a noddiɓe tan ɓe keɓɓotomo eyyi on calminama onon yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV oɗon mbiye bye bye yallah hokku en kadi yiide saaha